Kirubi yumanjide baba donki nani ndiral e pamoy non bandiraɓe tedduɓe ko ɗum wonno salminago Cocorico international so woni mon jiɗɗo werlade hen konngol e ñaw ko ñaw wawi bonnude saabu eɗen janana ñaw so tawi yani e neɗɗo en saaha ene wawi waylude mbadi mum ene wawi ɗasɗinde woni terɗe mum ene wawi yaltinde ɗum eno arduno ma woni ummo e ñaw watta lajje ma woni guite niɓɓiɗa ma woni jiya wona terɗe ustodira hen sa jiya joomum natta nande walla hen sa jiya huno ko wappito walla joomum yaara junngo koyngal ñaw ene heewi so ari e neɗɗo ene heewi garjidde ɗum ɗum noon bandiraɓe tedduɓe sehilaɓe Harouna Mamadou Diallo wiɗi ñaagi konngol bisimilla Harouna yaya jarama kadi adiɗo henne kadi toɓɓere nde ngannduɗa henne bandiraɓe ɓe henne goten fof kadi ma darto kadi yurnito ko fati e aduna par ce que nder toɓɓere ko aduna no kalduɗa ni saabu neɗɗo kala ko wawi dañde e dow aduna so tawi tan ine wondi e cellal sahaji yimɓeɓe ine jawa cellal ngal jiyata ɗum kono noon ko hunde nde ngannduɗa henne hay hunde ala ko ɓuri ɗum e dow aduna caggal gurdam cellal so neɗɗo wuuri so tawi ine wonde e cellal hay hunde ala ko jomiraɗo subahanahu wa taala heddani ɗum so wona kay kanko ko ngannduɗa henne omo foti yettir ɗum jomiraɗo subahanahu wa taala kono noon ɗon ɗo neɗɗo wonde e cellal muɗum ɗo ceerno yaya aɗa fina no jiɗirɗa aɗa yaara no jiɗirɗa kono noon ɗum fof jomum sikkata tan ko fali force foti heɓrude ɗum ɗon or ko noon ne waɗi jiyaɓe Allah ɓe ngannduɗa hen Allah ina wawi neldu ɗumen e neɗɗo o joƴƴina ɗum tawa noon hay hunde ala ko wawi hen mo ganduɗa ina yahatno e koyɗe muɗum ina golla no yiɗira ina yiɗiri jaafuɗum so tawi wonti fini ñalawma kala ko ganduɗa ina waɗantono hoore muɗum ma waɗane ceerno yaya on neɗɗo o foolama kadi no mbiruɗa ni ñaw foof e musde ko lajal ɓuuri wonde ko ganduɗa henne daɗotako so tawi ñaw ina wawi lelnude ceerno yaya duuɓi e kitali kono noon so tawi lajal ngal arani ko ɗon ɗon jomum heddoto jomum yaaha lelo ha yimɓeɓe mbatta haɓande ɗum kono noon ɗon ɗo lajal ngal arani ko ɗon tan o leloto ceerno yaya ɗum noon yimɓeɓe ene foti hulde ko lajal kono o fotani hulde ñaw tan ƴetto ɗeɗo balɗe ceerno lami omoon ɗeɗo balɗe wonna jeyaɗo Allah goto ɓe mbi ine sanki ɗo hen neɗɗo o gardinoto ko fuutangue o sigi o cilonni o jeeya somi jumani o yano vacance toon to Fouta ceerno yaya o woni toon dumunna omo woni toon o ummiti toon o wayni toon omo arta ga henne e Paris o ƴetti avion makko ceerno yaya o ari o jippi aéroport o ƴetti laana o ari ha gardino ƴettude laana fewde toon to wonno to henne ko ɗon o fukki ɓe gari ɓe tawi ko omo maayi ceerno yaya ɗum ko kalanɗa ɗo joni ko wadde firti ko o ñawani omo yaaha e haajuji makko kanko ƴetti avion makko o waɗi formalité makko e fof kono noon nde wonno lajal ngal ko ga henne o foti hawrude e muɗum hay ɗum ne kadi o ummima to o yettaki hoɗorde makko ɗo hen ko gartinoɗo mbiwono no fukki ɓe gari ɓe tawi ko mayɗo wadde firti ko ɗon o fonno hawde e lajal ngal ceerno yaya ko gueɗe kubbiniɗe ɗum noon neɗɗo kala ɗo wawi wonde kala ɗo wawi tolnade ina foti hulde Allah kadi anda kadi ɗo wawi tolnade fof ina wawi yaade ɗon ɗum noon ceerno yaya yo Allah yo moƴƴere nde ɗo toɓɓere kadi goten fof kadi ma wawa yitade no hoore muɗum anda wona ñawɗo tan foti hulanede saabu hay neɗɗo jahowo e ɓeyɗe muɗum o ceerno yaya ene foti hulde ene foti hulanede saabu lajal ngal so tawi jomum foof no Allah wirni so saaha o yonti la yastaqdimuna sa'atan wala yastahiruna hay hunde hay toɓɓere ala ko ɓeyde hen kadi hay toɓɓere kadi ala kadi uste hen so saaha o yonti ɗo ko ɗon tan ceerno yaya Allah jarama ɗum noon oɗon ñaaga yaafuya so tawi waɗi tatan e ceerno yaya konngol arti toon ɗum noon Harouna Mamadou Diallo a haali a ɓeydi a walliti kadi ko noon saabu yewtere kadi wela tan taw goto fof ne werlo hen yiyande mum won noon enen en kaala tan kewɗe tan ko sumbude kono guppugol ngol ko kamɓe e koye mabɓe ɗum noon kadi a jarama e ngal ɗon ɓeydal ɗum noon bandiraɓe kala mon jiɗɗo werlade hen konngol ene wawi uddide micro mum haala walla winda inchallah ko onon tan
mbaɗi min ɗo ononne kadi ko sabu mon tan waɗi min ɗo hen inchallah taala sana kareɗe min gasata yo ɗum nattu baba Alpha Oumar bisimilla ma Assalamualaikum warahmatullahi wabarakatuh. Waalaikumsalam warahmatullahi wabarakatuh. Jaram yalla yob no jere nde to ber ngadla. Yalla waddanen Seydi Jang, yalla waddanen. C'est vrai ni fudu miri zaman gaay mi futu ko no to ber mani ni asay ko kelmen sete no de bede hen sete. Dum ko sikki ni julde ko Allah ko do gol mala ali Allah ko sikki sabu sikki ni nafu julde. Kadi sikki to war sikki tan hedi ko brigi akille. Ni dilo jago ko ma do to Allah. To ber mani ni himmi alandi lebbe wondango ittila. Yo France yatni woni ko épreuve an celludo al musallano ono foko ko épreuve al wadi ko no mi muyal nabi ko ni nyawdo foti jawdi hakkude mum e Allah way ko Allah hafra no bakku ni e nyabbu ni fof celludo kadi e foti ni jaadi Allah ko ni cer ko celal jango mala namu cellal ma oto mbadado e holno mbaɗirɗa ɗum nde fof kadi ko yimmi e julɓe e nafude ɗum sabu ɗum hannde heewi hannde ñawoɓe caalite heewi hannde won ñawo tan wi oɗo heeɓi ɗum o ko niwano taw noon Allah ko hoddiri ko ɗo han ɗo Allah joftuno ɗo noon ko haalluji mino kaalmin kono amin ñaagoma Allah moƴƴere e leydi gandal ngal sikkuji mbatta juuɗe kadi nafude ɗum foy sabni bandiraɓe ko kalmin garti yafi baba Alpha Oumar a jarama no fewi yo Allah yo moƴƴere bandiraɓe fof kadi beytima e ndeɗo henna ɓeydande no kalirɗa ni tigui rigui cellal sa heeɓi ɗum aɗa fo aɗa namde e janggo jaam holɗo ndewnuɗa ngal hol gueɗe ɗe gollirɗa ngal so dewe Allah so tawi goopi Allah eyyi ɗum ɗon ne laaɓi no fewi fewi ñawɗo one kadi so tawi kadi wawi ruttade e joomum ma subhin ma Allah yurmo ɗum ne kadi bakkatuji ɗi warno saabu ñaw o e fittandu no muusiri ni kadi ma itte hen ma Allah sottu fittandu e saabu muusugo jogi ngo en laaɓi no fewi bandiraɓe tedduɓe sehilaɓe so jiɗɗon ɓeydude hen kadi men uddude han kandine eywa noon ko ɗo tan nden woni ceerno Samba Dia ala ko ɓeyɗa hen Yero Sall ceerno Mamadou Konaté Coulibaly Harouna De mataw ko noon hankkandi nde noon ɗum noon ko ni tan mbatten ɗo tan jogoɗen waynodirde ha janggo kadi so Allah jaaɓi inchallah taala kadi janggo ko alet inchallah Aissata Niang eyyi mataw kamɓe fof koɓe jaggitiɓe tan inchallah ha janggo jeyto goɗɗe ma ngar inchallah taala emin mbiya on jarama yo jaam wal kadi kettugol ndeɗo yewtere salminama kokkuri ko international eyyi bisimilla ma Aissata wona ɗum kono ɗum ɗo tan koye hettade ko toɓɓere nde no waɗi fayida no fewi no fewi ko tan ko waaji ko kadi neɗɗo yo arta hakkille mum wona ñaw kadi woni mayde no Harouna wiɗuno joni wona ñaw woni mayde mboɗo teftiti tan nden mawnum joom galle mawnam sallama en woni hôpital anti hôpital principal ɓooyi noon woni hannde to e kano saykimi yalla ko mbiye ceerno Dia saykimi yalla ɗum wonɗo joni noon min jiɗi salminoyde ko min baba mbiyaji no omo tampi nden noon baba mi wimo ceerno a juuli o wi ala o wi ittu montor ma o wi mo anni juula waktuji ɗi ndeweɗa ɗi fof ganniɗa ko to lelɗa ɗo o juuli o anni baba mi wiya gasni min juuɗe hawa gasni ya silmini o wi baba mi rokki duwaw min
jalti min jaltinoo hen hade amen jaltude boowal nulaaɗo min nodda min mbiya o hawre lagal donc ɓaawa wi nani nduugu ndu hakkiti ɗum walli no feewi no mbiruɗaa ni en wiide yimɓe ɓe mbiyata ko jooni so joomum o ñaami toni ko mawɗi mbiyata ko wiide namdataake so juuli ɗum c'est très important Allah jaarama on jaarama ɗum noon Aissata Niang anne kadi min mbiya a jaarama ƴeewoto toonone kadi wiita min jaafima ɗum ene min goɗɗi eyyi min calminima min juurima min calmini galle o foof ɗum noon a jaarama e ɓeydol maɗa yo Allah yo moƴƴere Aissata Niang gonɗo toon New York Ndare Casamance